O jiwo mo suti ɗon ko foto ɗo, ko Jeynabou Bari o wiyete, noddirteɗo Miss Jeyna, jeyaɗo Telimile, hoɗuɗo ka commune Matoto, Pro Max CNRD à 100%. Ka suti ɗon mo ɗo, himo Kindiya, kanko e général de la division on, Amara Camara, e ministre de la culture on, Moussa Moïse, haray ɓe créé ko wiyete ko les VAR. Ɓe ɗo ko 100% Mamadi Doumbouya. Haray pagay ala, hiɓe créé mouvement ji fi soutenugol général Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi, miɗo toro sukaaɓe rewɓe wonɓe ɓen e saare Conakry nden. C'est le bon moment d'adhérer dans l'esprit de CNRD. O yiwano oɗo ko wakkiliɗo, marɗo salon de coiffure, déterminiɗo. Kono noon mo faala moodi hara na puyɗo. Haray ko anndingol jama on fow, hannde, hannde, jiwɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, faamuɓe ɓen, fow tawti général Mamadi Doumbouya. Ko huɗaɓe ɓen tun faala darorde ɓaawo, kamɓe tigi hiɓe ɗaɓɓude laawol no ɓe tawtira général Mamadi Doumbouya, sabuna fow ronki tampere nden, letta kan e sonja on. Haray ko anndingol jama on fow, jiwɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, fow yo tawtu en, waawe jokkondirgol e général Mamadi Doumbouya fii refondation 2040 on. Haray ka tigi tigi, wata wattir hoore ma ɓaawo. Lagine ko kafu men, si senndaama a henndoto geɓal ma ngal. Haray he, buyno ɗo, ko gikke giggol e ɓuttu woni ko jokkiri général Mamadi Doumbouya. Haray sa watti hoore ma ɓaawo, ɓe jiwɓe labaaɓe ɗo kamɓe ɓe fokkiti. Awa fow si jokki gooto, anndu no woodi ko waɗi. Ɓe wi sa yii ñaaki wombi leggal, anndu ngal fiinu. Sa nani Payku Sarr no yewde fi général Mamadi Doumbouya, ko yimɓe buy, giɗooɓe makko buy, annduɓe piiji buy, woni tawti général Mamadi Doumbouya. Enen non, kala ka ɓuttu woni, nafata jama on, jama on yaade, anndintinni, huuwondire, enen hiɗen nder ton. Haray ka tigi tigi dey, fewndo ɗo ni Kindiya, yimɓe ɓen fappu yalti. Awa ɓe holli non, haray ɓe fuɗɗike okkitirde carte je ñawndorɗe. Ɗen carte de centre de santé, haray si ɗa jogiti ɗum ɗon, si tawi ka artistijo, ma ka blogueurjo, ma do ka servuɗo leydi ndin, sa hendike ɗon kartal gootal. Sa nawni, a yoɓata. Si a naɓama labutaane Afrique de l'Ouest ɗo fof, a yoɓata. Haray général Mamadi Doumbouya ƴettay ɗum ɗon en charge. Haray noon ɓe okkuno ɗum Kamakudu e nanditayɓe mum, telen Kindiya tun. Si Allah lanɗo jaɓi, so woppitaali live ji ɗin e 20 heures, haray en waaway feƴƴingol ɗum. Donc adi noon jooni, Facebook, ɓe heɓi problème ko wiyete ko stockage margol vidéo ji ɗin. Haray sa waɗi ɗo vidéo live, ko balɗe 30 o wonata, haray vidéo on dispari. Fii honɗum? Haray Facebook, ɗon anndi ɓe mari problème depuis TikTok yalti. Anndingol on, haray kala faalaɗo vidéo ji amen luttayɗi ɗin, on tigi no waawi yaade abonno ka chaîne amen YouTube, a waaway men yiwde ton. Haray sama kala alaa e nder muɗum. Haray ɗe weltani jama on fof. Inchallah, retrouvez-moi tous les 20 heures, fi waawgol hollugol on ko fewndi e ko faandi ka leydi men Lagine. À tout à l'heure. Dieynabou Bari, meɗen weltani ma sabu na hiɗa engagé ka Pro Max CNRD fewndo. Wata sanju dey.